jam gen waali fini wiyete men ñande hoorbiru 23 duujal 2026 ina hawre 6 taski 1447 fergo konngudi daɓɓi jalde ko fara jalno ko toñange tan wonno wonti joni konngol kewngol hutorede ko jalde ko boni walla ko neɗɗo hana jalde heewi wiyodirde noon ko giƴiraɓe hen goto jala goɗɗo o on wiya noon dudal Pulaar Murtude Diop yo jaam ñallu ñallen nder hen